bandiraɓe tedduɓe ɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiiremo jaam wetemal wonen nokkuɗi mbadi Abdoulaye Hammadi Sall artiɗo en yettinande kala ko witeno kabaruji e ɗemgal kodde adama islam kadi ko kabaruji ɓurɗi tengtude e ndeɗon yontere taw so dañama ɓuratake noon hojomaji sappo ko nder noon sikki Allah so tawi en kaali ɗum ɗon ma en kaal hannde ko haalete nder leydi Sénégal ko haalete windere nde kala noon koko wanno to e nayyi hono suudu sarɗiji mbiɗa hono assemblée nationale wanno tan ko wonande wonen hono sarɗiyanko walla député caggal nde luurongal ne waɗi haa ko caɗele mawɗe mawɗe jibini hannde en caɗeɗen ko caggal nde Amin Ndiaye goto on sarɗiyanko walla mbiɗen député ene wayno kañum nanngade ene wayno jagga fiya taw alaa mo fiino so wona wide hono député ji goɗɗi taw ɓe noon jeeya koye yeewi askan wi noon musi haa no feewi denndaangal leydi Sénégal kono kadi le mato mbiyata ɓuri musde wonande hono rewɓe jeyaɓe ɓenno noon mbi ko alaa e sago goppirta ɗum noon hannde goppirta ɗum janngo alay sago wono ɗum ɗo en rewne e laawol ngalani hannde ngala hen janngo caggal nde kadi wona ɓen noon tan ko wiyete hono gotoye e hono jagorɗe wono ministre conseiller on ɗon ko Elhadji Kassé ko neɗɗo ɓadiɗo hono Alhaji Macky Sall on ɗon hoore mum ɗum metti ɗum ha no feewi sanne mbi alay sago ɗum ɗo ene rewne e laawol haalan noon tan kadi woɗa andi ko wiyete hono ma Jambal Diagne mo ganduɗa ko jeyani en kadi teskaɗo ɓurɗo ɓadade hannde Alhaji Macky Sall hoorejina leydi Sénégal ndi wayno on ɗon e hoore mum wiɗi ɗum ɗo nangira kono wiide ne waɗi agressé neɗɗo ni wiide ene yana e neɗɗo ni ene noon firti ko mettima ha no feewi sande ko noon ɗum ɗo ene ɗo rewa arta ko en hen alay sago ɗum rewne e laawol kono ene wayno ɓuuri hannde musde fof ko wonande ko wiyete hono député ji rewɓe ɗi ɓen no mbi ɗum ɗo ene hannde alay sago ɗum haali tigui rigui te kadi ma rewne e laawol alay sago ɓe jettino laawol ha ñawde ɗo wiyete hono portude plainte caggal ɗon kadi ko yewti hono Moustapha Niass mo ganduɗa meɗon ardade hono suudu sarɗi kañum hoore muɗum kadi sakti haali radio yi ɗum ɗo woto wattu e nder suudu sarɗi wonko foti waɗe toon ko wona hono ɗiɗo en fitinaji walla ɗeɗon caɗele walla ɗeɗon kulfeñiji ha tengti wonande yaade firani en debbo gorko yaade firani en debbo ɗum ɗon ko hunde fonde haɗede ha no feewi caggal ɗonne kadi ne wayno wona yaadunoɓe walla won docteur ɓe yaadunoɓe kanko hono oɗo en suka debbo piyaɗo hono Amin Ndiaye nde o fiyande ɓayno hawri kadi komo sowino caggal nde ƴeewa nde tawa mo sowi ko adi won lebbi tati kene lebbi tati walla ko adi lebbi tati hedde lebbi ɗiɗi pawɗi hedde ɗon ene wayno ko tawi omo sowi ɗum ɗon noon ko hollitama kadi e ƴeewa nde tawi kanko hoore makko taw o fuɗɗima tampude ɗum noon e oɗo saaha eɓen jaaha walla eɓen toppito kala ko yowiti hono safaruji makko kanko oɗo ene ɓiɗɗo debbo tinan tan gande ne paamen hannde ɗo wayno ɗum ɗo addi haala makko ha no feewi sanne sikki bandiraɓe tawande oɗo député walla ɗiɗo député jiya koye landa yeewi askan wi heɗinkoɓe hettiyankoɓe Jobbo TV international gummoɗen noon ko witi ha joni hono banggue neddi ɗen ko banggue éducation wonande Alhaji Macky Sall wayno kanko ne o hurmiti walla ɓen o udditi o inauguré wonande suudu jaaɓi hartirde walla mbiyen ɗum tan wayno hono ko wiyete hono dulal jaaɓi hartirde manggal ha no feewi sanne jeeyagal kadi e ɓurgal mawɗi nder dunde Africa en wayno uddita wotto e nayyi e hono nokku biyeteɗo Jaam Ñaaƴo waɗɗani hono Dakar lamorgo ngo oɗo université walla ngal ɗo dulal jaaɓi ha teddinira ɗum ko Amadou Mokhtar Mbow sabu darde muɗum e golle muɗum ciften bandiraɓe tan wayno kanko Amadou Mokhtar Mbow kanko e ɓalejo kadi ɗo ardare ko te hono UNESCO e nder ɗo noon hollitama kadi hen banggue ko babiraɗo ko Halpular kono hen banggue kadi banggue babiraɗo ko Halpular ko ñeeño ko baylo kono kadi hollitama oya banggue kadi hono jignaɗo makko debbo ko capato e nder leydi Maroc e nder noon hollitama kanko hande kadi omo jeeya e ɓurɓe mawnude e ɓurɓe naywude e wonande leydi Sénégal kanko Amadou Mokhtar Mbow o woni kadi o witi hono jagorɗe limtinde e nder leydi Sénégal ɗum ɗon nde waɗande nde wayno kanko Alhaji Macky Sall kanko hoorema udditino no mbiɗen ɗo joni ni en wayno dendagal kadi won yimɓe wiiɓe ɗum ɗo holno wonirta wona dula jaaɓi ha takkodire hono ministére uji walla nokku ministére uji ne wayno ɗum ɗon hollitama ma wonno wayi ko noon ma waɗe kadi ko wiyete on sodarma beele ne mbawa rende ɗum
Hediyankoɓe hettiyankoɓe jabbotirde national sumɗon ɓenni kadi oɗo saaha ene wayno wona ko wiyete wono caɗele on caɗele on ko sandarmaɓe e maayi ɓen sandarmaɓe noon ene jeeya e mamɓe ko wiyete wono Fulbert Sambou kañum hono Didier Badji ene wayno kanko Fulbert Sambou o tawa komo maayi e wonande to banggue gueeci woɗɗani wiyete hono Cap Manuel to banggue lamorgo ngo Dakaru e caggal ɗon kadi hono koreji makko kewɗi mbi kañum nde ɗo mayde kolaki no mayde waɗiri ndeke noon enen sikki ko won maka waɗa ɗon walla won complot waɗa ndeke noon tawi ko wayni hen alay saago ɗum rewne e lawol en mbi koɓe ñawdoya e dendagal hilifaɓe walla yawde to banggue dawrugol walla minde responsable politique alay saago kamɓe fof ɓe daaro ɓe jaada ɓe jahata muɗum gam hollide ɗum ɗo henna ko hunde bonde noon dendagal ɓesguji mabɓe kamɓe fof ko nonne kadi mbiɗen ni hono kanko hono Fulbert Sambou e kanko ha joni hono Didier Badji so noon ɓenni bandiraɓe to ɗum heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe jabbotirde national oɗo saaha ene wayno en jahata ha e nokkuji noon ko nokkuji kadi hakkude leydi Sénégal ko wiyete joni hon coupe du monde walla mbiya kuyte hono coupe windere nde kala oɗo saaha ene wayno hande ala ko haalete ala ko yiyete ala ko miijete ala ko yeɓete so wona ko yoyti e hono oɗo ene coupe du monde walla mbiya no kuyte hono wonande hono coupe windere nde oɗo saaha noon hollitama ene wayno banggue leydi Sénégal kañum waɗi peeje fof ha woodi ko dañi somi ƴeewi sen duttima caggal seeɗa wanen hakkude maɓɓe e wonande e hono Hollande koɓe folaɓe ko noon hakkude maɓɓe e Équateur ene wayno ko kamɓe poolini ngol polgol noon kadi hollitama ene wayno teddugal waɗama ha no feewi sanne ngal teddugal ene wayno ene jeeya e wonande baroɗe fof gandi teddugal ngal kono hande teddugal Ismaïla Sarr kamɓe Kalidou Koulibaly ene wayno ɗon o teskama ha no feewi sanne nder leydi Sénégal kadi ɓuuɗi welde fof wonande to banggue fuutankoɓe wiyaɓe oɗon Kalidou Koulibaly ko fuutanke yimum ko fuutanke bamum ko fuutanke ko noon wuuri ko leydi Farayse e caggal noon kadi ene wayno yahama ha to ene hono wuuro mabɓe wiyeten ko Ganno koye jeeya walla woni koye nder diwan Matam ɓe noon jeeyi ha tonni en ene wayno ɓen ɗon foof kolliti hakkude maɓɓe e wonande ha joni hono ɓiɗɗo wuuro ngo kañumen foof ene wayno ko heewi ko watte ɗon gila wiyete hono gueɗe ɓurnade ko kanko hono Kalidou Koulibaly waɗata ɗeɗon gueɗe noon e oɗo saaha tinen ganden pamen tan hande ko wiyete hono leydi Sénégal joori ko wiyete hono 8e de finale oɗo saaha ene wayno dendagal bandiraɓe gila e seeremɓe gila e sukaɓe ha e mawɓe kala mo jiiɗa kañum fof nan daari gam sembinde ko wiyete hono wonande hono baroɗe leydi Sénégal sembingol ngol noon maɓe jiiya ɓeɗo mbaɗi leppi ɓeɗen ɓorni ko wiyete hono simisaji ɓeɗen mbaɗi ko wiyete hono jawon ni e nder ɓalli men walla dow ɓalli men jiiya cukalon tokoson gila yaroɓe duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi ha e duuɓi joyyi goto hen foof kadi ene waɗi brassard mbiɗa ɗum annama jawni ene waɗi ɗum e nder juuɗe muɗum foof ko yidde hollidde kadi e sembinde ko yowiti hono ɗeɗo ene baroɗe bel ɗe baroɗe en gadda teddugal ha no feewi sanne e nder leydi Sénégal bandiraɓe tedduɓe oɗo sasinde basiti on tan kettoɗon ko Jobbo TV international sawtu Abdoulaye Amady Sarr nden ɗo noon sen gumno ɗon holto kuccuɗen holto paɗen en jaa e nokkuji kewɗi tigui ɗi nokkuji ene wayno koyte hono Charles Bele Goudé sikki bandiraɓe tan ene wayno kankone meɗino wonde jagorɗo kalfinaɗo kala ko wiyete hono cugako saaha nde Laurent Gbagbo wonno e laamu nde guel nden ha eɗo sakkam ɗiɗo foof ɓe gonno ko to enayi hono Pays-Bas e kono noon ɓe gartirama nde gartinaɗe ɓe ñawama nde ɓe ñawande ene wayno oɗo saaha ɓe guppitama ni henna hayso guppitagol ngol wonɗo ƴaŋi wonande kanko hono Charles Bele Goudé nde ɗum noon nde o arti to ene hono leydi makko nde o jaɓɓama ha no feewi sanne kanko noon hollinno o wino o yiiɗa jaɓɓugal ngal heewa dole no feewi yo yimɓe tan jaɓɓomo taw wona e dow tigui kene yanne walla kene mawnine e caggal ɗo ne kadi ha ko juuti nde wonande o wi so weeli jomiraɗo joom waɗe mbawde kanko dañde caɗele to e nayyi hono nde o dimbande to e Hollande walla mbiɗa hono Pays-Bas e maɓe mbaɗɗa ko wiyete hono meeting mbiɗen pottital manggal tawa ngal ɗon pottital noon ala ko haalta hen so wona ko wiyete hono landa makko wonande kadi wonande hono yimɓe makko walla mbiyen hono milite aji makko ni yanande o jaɓɓa toon nden hilfaɓe heewɓe jaɓɓama on toon kono en jaa e jaɓɓiɓe on toon ɓe ko wiyete hono meɗen wonde premiére dame walla meɗen wonde ko wiyete hono cuddiɗo hoorejo leydi on woni hono Laurent Gbagbo o joom suudu muɗum walla gonɗo ɗo joom suudu mbiyaɗo hono Rose kañum hoore muɗum ene wayno kañum hoore muɗum yeehi ha tonni en nde yeehi ha toon nde ene wayno yeehi gam hollidde wiide ene wayno ko kamɓe gondi ha guila ko suuɗi ha eko feeñi
tigri en wayno ko kamɓe tigri ene wayno kamɓe gondi hen kanko hajja hono Simon noon tiɗen ganden famen taw oɗo saaha ene wayno banggue leydi Côte d'Ivoire ni gueɗe ɗe ko ni cifori caggal ɗum noon hollita beele janggo e jaam mawo tigri mawo darto tigri e dingiral politique walla o darto ko ha wonde fof tan so pellitiɓe mbaɗi hono politital ngal walla mbiyen meeting o ko heewi ma yi hen ko heewi kadi ma faame hen bandiraɓe tedduɓe Allah jarama sago Allah sago moɗon ko yafata no fewi no fewi sino sago